musidɓe tedduɓe ɓe funnangue hirnangue sahale ɓaleri en gari ganduɗa e ayawo habrirde haalirde Agnam ɓamti pulago Agnam yereyaɓe siki ala hande ko jeegom lewru siilo hitande ujune 2018 eɗen ɗo henna e leydi Waalo Fendo aɗen kuccodiri e Kadia Djiby Diop saggitorde fulɓe gandaɗo e pinal anda e ɗemgal hande noon paaɗen koto sengo dawrugol nde wan noon dawrugol jeeya koye cenɗe gurdam Kadia Djiby Diop saggitorde fulɓe debbo mo Agnam Goli Saare ko adi fof o calmina bandiraɓe a jarama mawɗo Ibrahima Oumar Kane katante leñol mo Agnam yewyaɓe mi idi fof mi salminima mi juurimama mi salmini kadi bandiraɓe juuriɓe ɗo ɓe calminalam kadi tengtuɗi jaaduɗi e needi e salminde bandiraɓe jogorɓe heɗoyade lefol ngol mi salmini kala windere nde a jarama Kadia Djiby Diop saggitorde fulɓe sikki ala ɗo ɗo gonɗen e haalirde Agnam ɓamti pulago Agnam yereyaɓe tawi jogui kaɓirɗe ko guiɗo moon Ibrahima Oumar Kane katante leñol mo Agnam yereyaɓe mbiɗen paaɗen koye sengo dawrugol lolli hande e nder gendi Sénégal Macky Sall ari addi mbaadi kesiri wiyama hande leñol fof yiitima hoore mum wiyama ɗemgal fof yiitima hoore mum ɓe henne mbiya kono noon ko funeɓe ko ɗiɗo jiidi fof funeɓe ɓuuri mataw fulɓe ko kañumen ɓuuri yitade koye men ha won wiyoɓe laamu Macky Sall ko neɗɗo ko bandum jeeɗa koye nder Agnameje ko ɗon jeeya député maire Farba Ngom somin tonguital hande e wiidema hande holko woni APR e hojomaji deɓe tan holko jaborɗa min holko woni APR a jarama mawɗo Ibrahima Oumar Kane katante leñol ene welami hande noddede mbeɗa namde hono ngal ɗo namdal holko woni APR e caggal nde APR jibina e nder leydi men APR ko ɓeydare men ko ɓeydare leñol ngol ko ɓeydare winnere nde ko ɓeydare Sénégal gila APR jibina faade hande eɗen mbawi wiide so boobo wonno e wiyete ko joni yaata tan koye fuɗɗo wawde yaade kono noon APR ari woni boobo keñiɗo boobo jawɗo humnude sarɗiji boobo jawɗo foftinde yumma e baaba nde APR ari nde jibina ari eɗen gandi so tawi no mbiyeten ni so tawi wiyama hande kaari ko cowiɗo teddedi ndi jeeyi ko yumma eɗen mbawi wiide APR nde jibinte nde so muusi so nde muusi nde metti nde eɗen janana wolde nde musde e mettude luutano honorable député monsieur Farba Ngom so tawi yeehi hande noon ha wiyama APR jibinama mawni koɓe mbiyata ko mbaɗeri ɓenda soñe so tawi soñama awdi dañama hen keele ene cupte dañi ko hocca hen ene foti ñamede so tawi de wiyama ɓiɓɓe fulɓe toɗɗima hen ko ɗum woni ko neɗɗo ko bandum walla ɓiɓɓe fulɓe dañi hen ko ɗum woni ko neɗɗo ko bandum ala Macky Sall jooɗoraki ɗo tan neɗɗo ko bandum Macky Sall jooɗani ko Sénégal fof no futira moni fof ne yiito hen hoore muɗum ngam nde o ari nde o ardani tan sa ƴeewi hande o kala bangyo bangɗo jaaɗa ma taw ɗon gueɗal so puɗɗonogal omo yuɓɓini walla gueɗal ngal fuɗɗi omo jogori liggade ɗum wadde ɗon Kadia Djiby Diop e nder ɗiɗo duuɓi ɗi Macky Sall laami yimɓe heewɓe pusi parti ji mumen tawti Macky holko cikkuɗa ko saabi ɗum ko yiideɓe won nafoore woni toon walla ko andudeɓe koye mabɓe eyyi so tawi ɗon mbawmi jaabadema so tawi ko neɗɗo jiɗɗo leydi ndi jiɗɗo peewal leydi ndi jiɗɗo ummande leydi ndi hande so tawi a huccite e président Macky Sall a wawa ɗaccude mo yaha
so tawi kay ka jiɗɗo hoore ma aɗa yiɗi leydi ndi aɗa yiɗi Sénégal aɗa yiɗi leydi ndi yaha yeeso te kanko ko ɗum woni ummande makko so tawi ko ɗum wonno aɗa yaha e parti ji aɗa liggo e politique alay sago mbawata tan ko arde tawta Macky sabu Macky ko gollal ummini ɗum wadde ko fijo weli noota fijo weli noota e kono noon wonko wiya hen kadi wiyama ma taw won jogiiɓe kulhuli kala mo wondani Macky sokete sokaɓe ɓe ko ɓe cukiraɓe sobuɓe gondani makko walla ko laawol yetti haɓe jagga e kuuɓal tan aɗa andi Pulaar wi laawol mo hirsi jibani taade noon laawol ngol fawnaki ɗo hay goto fawniɗo ko enen fof kala mo laawol fawi e dow mum ɓennat ɗum noon kala baɗɗo ko laawol ene yetto ɗum laawol yettoto ɗum te laawol kam mo hirsi jibani tigui Macky Sall ko mbaadi kuɓtitinde laami ko leydi ndi fof jeeɗa koye commune mo Agnam woni ɗon ko maire Farba Ngom hande ɓesgu Sénégal hewɓe ene mbiya leydi ndi malama walla Fuutankoɓe malama walla Bosoye malama walla Agnam malama haade an ka Agnam naji ko ɗon jeeɗa beele Farba ne ɓuɓnani on ɓerɗe e ndin mbadi eyyi hande de namde mamun kadi ko coftanmi jabade honorable député Farba Ngom maire mo Agnam Farba ko wirgol ñiwa suddare leñol Farba hande moni fof e diwan ene jinno taw Farba jibina koɗo jeeyaɗo ɓe mbi noon ko Agnam dañi ɓami ko Allah rokki Agnam Farba ko moƴƴo Farba ko laaɓɗo reedu Farba ko cuusɗo Farba ko jambaro nde wonno annabi goto meeɗi namdade hol gonɗo jambaro ɓe mbi mo woni jambar tan ko dokkowo jawdi Farba ko jambaro nana waɗana miskineɓe kadi wona Agnam tan o haaɗi Farba haaɗani tan e Agnam Farba nana jeeri Farba nana waalo Farba kala ɗo wiya ɗo ene waɗi ŋakkere ene jogori wadde tampere omo ara o nooto hen o waɗa hen fodde makko waɗa hen ko foti wadde ko kono min nani hande wiyede Agnam naɓe ko fecciɓe goto foof nana waɗi tumbudu muɗum banggue beele tumbuli ɗi koye mbadi nandiral ko noon affaire liggorto walla ɓe gondi koɓe jaadani Farba eyyi aɗa andi enen Fuutankoɓe sen tawi en duttima caggal aɗa andi fedde so wiyama en mbaɗi fedde ittata fedde nde suba fof ɓe gadda lehe mabɓe ɓe ɓallina kono ñande julde wiya hande ko julde fof moni fof addat tumbudu mum kono so tawi julde ɓenni moni fof ñamat ko galle mumen wadde noon so wiyama goto fof nana waɗa tumbudu mum tumbudu ndu ala ko haaɗi ene gasa tawa ko ɗum ɗon wawi fewnude jaadigal ngal an joguiɗama tumbudu ma min joguimo tumbudam kono noon firti so ñande julde ari tumbuli men ɗi fof ko gotum ko so yeehi ha darde nde yonti wiyama hande ko woote tumbuli ɗi fof soɗi ndendi kono tumbudu wotum kamɓe wiyaɓe koɓe dotte goto fof ko banggue mum wonɓe ñande yonti kartal ngal ene woote kamɓe fof soɓe ndendi kartal ngal ko gotal ko affaire jeyɗum wadde noon e nder tumbuli ɗi e nder todde ɗe haade no wiya kono jam ene dañire fof yo en liggoro noon ko noon liggora ko noon yaari ko nder tandasuji ko tandasuji joguiɗen ittata noon e nder tandasuji ɗi kamɓe fof ligganto ko affaire beele aɗa jogui yakare 2019 so tawi ko Farba Ngom woni ɗo Agnam ɗo beele ma Macky gaña ɗum so hawre welede Allah so tawi tan Farba ene yeeso amen min de min kajja so tawi tan mboɗo nana Farba e Agnam mboɗo yiya Farba e Agnam mboɗo yiya Farba e Sara Macky Sall mboɗo yiyamo e jeese Fuutankoɓe ɗum mboɗo wawi wiide Macky yo ɓerde muɗum deette mi wawa wiide banggue goɗɗo mboɗo wawi yuɓɓinde ɗum kono diwan Agnam Bosoye guure 11 haɗo kaaɗi ha mairie Agnam ɗo haaɗi ɗon kam mboɗo andi kartal ngal ko gotal ko Macky jeeɗum e gardugol Farba Ngom beela wona Farba wonko menuma tan aɗa sinka APR aɗa sinka Farba ɗum koye ha yesso ko lawol ɗum kam enen gandi sabu wiyama Farba ne yawi jungo so guire colama mbaɗama e mbeɗu ko daare dañama Farba de sa yiiɗi Macky o hokkuma o waɗanma kono noon so tawi a wi aɗa yenna Macky e yesso makko sa rena ko fiyata
eyyi so tawi noon aɗa yiɗi makki aɗa yiɗi liggodade e makki aɗa yiɗi yaadude e makki omo yinma mo yiɗi liggodade ma mo yiɗi yaadude ma wiyama hande nder Agnam Farba ñamata salaire muɗum mairie ko wona ɗum ko jumaji falde nde jamaji falde nde duɗe falde nde guila Faraysa hay Pulaar fo Farba ne waɗi hen jungo muɗum beele on kulani janggo e jaam so tawi laamu waylitima ɗum ɗo ma jom waɗode caɗele to banggue laamu wiyede ndiɗo jawdi mbiyete ko laamdi waddata saɗele saabu haɗata ɗum wadde saɗele Farba kañum yarliti e salaire mum to banggue jobdi muɗum suudu sarɗiyeji o yarlitani ko Agnam foof no fotiri o yarlitani e jobdi makko to banggue mairie ɗo jooɗi ɗo kala ko omo dañanno ɗon o itti o yarlitanima o rokki mairie makko ɓe huufi ɓe o yarlitanima ɗumen rokki ɗumen eyyi jiida noon eko ganduɗa ko ittata jawdi makko laamdi ndi o ittata omo waɗa hen kanko fattirani hay goto kono won sahaji jawtuɗi min nani wuro ɗo jeeɗa ɗo Agnam golinaɓe duppi ponoje darima e laabi gulli mbi jiitaki koye mumen e laamu Macky Sall e gardugol Farba ngol eyyi ɗum ne wawi wonde nde wonno kala nde yimɓe jeehe maayo no lumbo won wonɓe poham poholam wonɓe poham poholam ɓe noon ko ɓen keewi wuddinde ndiyam kala nde yimɓe ndendi ene waɗi herƴinoɓe ɓe ko herƴinoɓe tan kono so tawi guppol dawama ko Farba koko laaɓi ceer so guppol dawama ko Farba koko laaɓi ceer joni en kaali haala APR en kaali haala Farba en kaali haala Macky en kaali haala 2019 mbiɗa yakare mawde ene joga hen kono bandiraɓe hewɓe kolliti e nder APR ene heewi jonnon yimɓeɓe way kono nanodirani ni cikkuɗa holko waɗi ɗum mata ko joni yimɓeɓe ƴeewi jonnon fonde kono nde président ari e nder gagnant makko gadano nde ko jonnon tan wonno ha e nder gagnant makko adan ko jonnon wonno ha hande ne kay jonnon kon no mbirumami ni ha hande jonnon kon ittani so yonti ɓene payto ɓene payga jonnon kon woni tandasuji ɗi so yonti nene kamɓe foof ndendi lahal ngal kamɓe fof e mabɓe ɓurɗo caafat fof koye nder lahal he faani wadde ɗon jibinani kam lamdal Kadia Djiby Diop fodde duuɓi 5 jawtuɗi gonnoɗa koye gendi Faraysa heewi wiɓe Faraysa ko bata jamdi so tawi natama ne satti yaltude wonnoon lirotako yaltudema hande gendi Faraysa ha laaɓa paata gendi Sénégal aɗa liggodo e Farba aɗa liggodo e APR aɗa liggodo e gendi Sénégal holko ɗum fotanma a jarama Seydi Kam andi ɓiɓɓe fulɓe mbi ko yinma fof wawma walla ko jiɗɗa fof ɓurma doole kadi ko dilli fof ko dillini ɗum ko ɓuri ɗum doole min haade mi naade ɗo e gendi France liggottomi koye honorable député Farba Ngom liggottomi koye président Macky Sall Allah itti kam toon mi ari ɗo mi woni ɗo duuɓi 5 no pamirɗa e nder tan tongude ko raɓɓiɗi mi woni ɗo duuɓi 5 wannomi ɗo e nder duuɓi 5 he ko safrade e ko way noon kono leydi ndi ne weeli leydi Faraysa ne weeli neɗɗo kam wiyata leydi France welani ha jofte debbo leydi ndi ne wono leydi ndi ne waɗi kaalis leydi ndi ne moƴƴe debbo kono hande o caggal nde Farba Ngom mbimi Kadia mbimomi naan o wi hande o gonal ma e nder France hande o wona ɗum woni ko jiɗmi wona ɗum woni ko welimi hande o ko ya rutto France gaddoya ɗereji ma garta liggoto ɗen jaadano ɗin ni liggoto sabu gila nde ummiɗa ɗo faade hande aɗa manque am min noon mi yiɗa manqude Farba sabu so tawi hande mboɗo wawi tan feccade hami wona pecce sappo mi ɓeydo e Farba mi ƴeewat feccade ham wona pecce sappo mi ɓeydo e Farba ɗum noon mi yiɗa manqude Farba ɗum noon ne jaranimi min Farba ene jaranimi ɗum Farba ene jaranimi woppude gendi France mi yaami jottoyo to e gendi meɗen mi liggodo e makko mi yaada e makko sabu Farba sa liggodima e mum ko ɓeydare Farba ko nafoore ɗum noon ɓe mbi nafoore mere woppeta wadde sohna Kadia ɓoyata tonguel yewtere nde
a haali farba haalaji kewɗi no fewi sanne kadi ɗiɗo haalaji beltini kala jiɗɗo leñol ngol jiɗɗo farba jiɗɗo nafoore weltoto heen kono lamdalam heen ko yimɓe mbi farba weeɓani jokkodirde farba weeɓani yiide farba so noddama nototako beele wona onon ɓattiɓe farba ɓe tan keede farba no pulaari wiyata ni lamɗo bonani ko batolo boni kaɗɗon yimɓeɓe yettade farba walla holko waɗi noon e beele ɗum ne woodi boom eyyi aɗa andi yimɓeɓe hande so tawi a ñalde guiɗo farba tan a ñallata jidde mum sa ñalde gaña farba noon hay sa añani mone ma nan ko aɗa ɗeɓa ustorade makko kono min mi yiyani ɗum e farba eɗen gandi noon hande min tan kaldo e ma o hande so tawi mi yeehi mi wayli wutti mi ɓornima goɗɗum wona tan nde bellaɗa foof ko ni wonno ni wontuno enen fof eɗen gandi ɗum kono farba wona neɗɗo mettuɗo heɓde farba wona neɗɗo cuuɗiɗo farba wona neɗɗo keɓɗo galle mum sabu so welinoma hande o heɓa Dakar tan no jooɗo tawa yahani Fouta nder fini fof ara heɓa France ha golle makko jalto gollolo kono hakkude farba nan hakkude Agnam e Jeeri e Waalo ene yaada e bandu men ene yidira e bandu men ene ñamda e bandu men ene yarda e bandu men so tawi noon won koɓe mbiye farba min kajjadi mi yiyani ɗum wadde lamdalam taw waɗata battidingal ko 2019 hande won wiɓe woto yimɓe kul hulgo koko waɗata kono won wiɓe ene hulɓini koko jogori waɗede jingguitere beele aɗa hooli Fuutankoɓe walla Fulɓe walla Sénégal paami dawrugol Macky Sall paami farba paami woɗɓe waɓe no farba ni ha ene jogori hokkude pulgo 2019 eɗen jakori nde wonno kadi eɗen jakori Allah bonnata yakar nde soynata en hande o min hande o so Allah lamɗo jaaɓi jamdi saabu nela ɗum ñande alarba ummotomi ɗo sappo lewru samedi ñande hen ummotomi ɗo farto gendi men garnomi ko ñande sappo e jeeɗiɗi jofmi ɗo ñande jeetati ñande sappo e jeetati mois de décembre ko ñande hen garnomi ɗo joni noon paatami koto gendi men somi yettimani e ko mbiyeten ko ene wayno komi dadiɗo gila ga komi dadiɗo gila ga somi yettima ko fuɗɗade golle gollanade nde mbiyatma président Macky Sall heɓ ko jiɗɗen ko joomu guilay combat gadam tigi non minen mi jiɗa ha ɓuftani ko gila tan kafe jaraka taw min jooɗima paale so Allah jaaɓi jaɓi saminala tigi Kadiadjibi Diop eɗen mbiya tan yo duwaw hawre amina hande o de ko ɗum woni yidde meɗen fulɓe mbi yiɗi suuɗi taw fellitaki gueno de ne wawi ko kalɗa ko waya noon Macky daña wune farba daña wuna enen foof dariɓe dañen wune min ciftora gueɗe kewɗe e nder gendi Sénégal haade woni ko Ibrahima Oumar Kane katande leñol haalata sikki ala goto fof koto yiiɗo to andi ɗo ko ɗo no hollata amin ciftora ñalawmaji galle Pulaar Agnam Goto farba waɗi hen gueɗe baɗɗe fayida no fewi amin ciftora ganduɗa duɗal Pulaar Agnam Yariyaɓe o waɗi hen gueɗe baɗɗe fayida e jumaji e jamaji e nder falde nde o waɗi hen gueɗe baɗɗe fayida no fewi wadde noon haade nelaɗo ala e asaman ko fooli cuurki amin jettamo amin jaramo gam nden ɗon darde amin mbiyamo tan leñol ngol ko leñol makko leñol ngol nana caggal makko caggal Macky Sall caggal kala dariɓe gendiyankoɓe en calmini ɗo ganduɗa ceerno Mamoudou Hadji mo ganduɗa ko hoorejo landa kisal Sénégal en calmini ɗo Mamadou Abdoulaye Déme dendagal dariɓe yiɗɓe ɓamtare leydi ndi hol konngol ma battindigol faade rendo ngo kadi eyi konngol am battindigol faade rendo ngo tan ko wasiyade ɓe ngam ko garmi ko mi joddama ɗo jonde e jonle e ngam golle ɗe min mbaɗi hen jondeji kewɗi ɗo e gendi France e nder ko garmi ko jonde amin wattidide tan koto wiyete Grigny centre ɗon tan woni jonde amin ɓurde wattidade e nder no jiirumi ni kadi ko yimɓeɓe ne dari darde tottidde e président Macky Sall leydi ndi o jogo ɗum ngam ɓe mbi ko jogori safde ko so fasi urat wadde ko andude tan président nana fawi ene laawol moƴƴol nana golli golle moƴƴe e yo yimɓeɓe noon tinno watulaɓe makko ɓe fof tinno kamɓe fof ɓe mbayno farba wayni ɓe mbayno farba wayni guertogal so tawi arditima so nokki ficitima yo wedde coppi muɗum caggal
ɗum noon so mbayno Farba wayni tan so Allah jaɓi nawde président Macky Sall pale e gila 10 heures subaka ɗum ɗon kamene wayno way tan kono finde yaran ndiyam ni ɗum noon min beltanimama Kadia Djiby Diop amin mbiya tan gendiyankoɓe leñol fulɓe walla ni gendiyankoɓe Sénégal e kala dariɓe ngam ɓamtare ene calminma ene juuroma ne calmina Farba Ngom maire député ɗo jeeɗa ɗo calmini landa gonɗa APR Macky Sall calmini kadi dendagal landaji dariɗi e nder gendi Sénégal ngam ɓamtare ɗum noon ko ɗo tan baynodirten ma taw heblananno on yewtere nde ko musidɗo mon Ibrahima Oumar Kane katante leñol mo Agnam Yerayaɓe tawa ganduɗa koye haalirde Agnam ɓamde pulago Agnam Yerayaɓe en calmini Bosoy FM en calmini dendagal kaalirɗe e dariɓe e golloɓe e kala golle beele mbawen yaarude yeeso ha mbawen kadi jottodade e 2019 caggal nde kawgu ngu laati so Allah jaɓi ɗum noon gueɗe jarama jarama jarama